S'informer, c'est bien, mais informer, c'est encore mieux. Et c'est ce que nous faisons tout le temps. Amis téléspectateurs de la PIN TV, on calmina mon juram beltanam no hantini ko dañe tigi weltade huccide mon kadi mi ngi werde e kala saha dum nan émission men mine mon mi wadi nem gomi waddi ni ne tawdo ko émission nambi dum waddi invité yontabe der yontabe dum non o mo ganda no woni Ba Mody Ba wala invité o de ko émission o jeeya invité o mon ganda dum joni to no gidmi dum wadde ko surprise o mon don dal o addi ko rusmako min mi anda dal holto rewi dum non joni mon pam hol badado invité o enen gandi émission men mine mon no woyi wadde de kala saha min badde actualité ben people ma dotten c'est actualité musique kalen ko ganda ko woni badado invité o e holko saabi hande wara invité inchallah ko joni wonata mi salmina mo o salmina bandirabe jalal mi salminimo fuɗɗorade inde Allah julde ɓurnaɗo windere yettude jinnaɓe seeremɓe yettude ɓiɓɓe leñolngol foof e salminde dendagal daroɓe ayaw haɓirde PIN TV gollotoɓe ɗo foof ummade musidɗo men Daouda Dia honorable député mo ganduɗa ko Abou Samba Diop kono kadi en calmini fewnoɓe galle o laɓɓitinoɓe ɗum ha yettanima onon nangoɓe micro ji ɓe surtout an mo ganduɗa o an woni Hadja Fatmata Ndiaye mi salminima kadi mi bismima tigi o woni tokora Farmata Bintou Ya Rasoulillahi no gomi wiide ni ɗum noon Seydou Tall nana to junggom ñama ɗo machallah takkodiri Ba Mody ko woti saji mbaɗɗon de Ba Mody hol mbaɗamon Abi ɗum noon Seydou calmina bandiraɓe eyyi ko noon Fatimata a salminama kadi en puɗɗorima inde gueno eɗen ñaagui jomiraɗo joom baɗe bawɗe o wallu en kadi gasniren yewtere nde e mantugol oɗon kadi kanko gueno en calmini mawɗo galle o Baba Abou en calmini kessere assemblée nationale Daouda Dia en calmini dendagal gollotoɗo e haalirde Pindi FM en beltima kadi wonde ɗo hande hoɓɓe ma eɗen jiiɗi kadi yewtere nde fuɗɗorade inde gueno gasniren nde kadi e mantude gueno inchallah Ba Mody Ba jontaɗo leñol machallah Ba Mody mo ganduɗa somi huccitemo ko tan ɓeerno weltata tawno ko bonam gorko moƴƴo Ba Mody salmin bandiraɓe ɗum noon bandiraɓe amtuɓe yebde ayaw haɓirde PIN TV en jetti kala yeeɓiyanke men ɗo woni e jog e windere ko noon jettirɗen kadi ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe e galle he tugude Baba Abou ha yetti Daouda Geddaɗo kala mono gollo ɗo en pawi calminali men e mabɓe ko noon bandiraɗo debbo mbo wona bandi debbo émission min e mon ma wat fayida no feewi saabu ko jonde fattam lamiri yeɓoɓe ayaw haɓrude PIN TV on jarnama onon kala tigi rigui no mbiruɗa ni émission ma wel ma wul machallah ne tawno noon ko yontaɓe tigui joyi ɗo hande timon paame holko saabi ɗum tewno Pulaar wi sa yitte won ko maayi kono noon machallah ko noon tigui wonto joni gandan holko saabi ɗum ne tawno Diallo leñol ko jontaɗo Ba Mody wona maire ummintamo hande hewɓe jiiɗima wadde recevoir e ko ganduɗa ko woni émission ngaji mabɓe kono hande so waɗi ari émission mine men ko waɗi ko foti wadde ne taw noon émission o ko ɗum tan ko actualité haalata ɗum noon jehen ƴeewoyen rubrique men people ƴeewoyen jengol garten mi tota moon ko ganduɗa ko woni people aji men haade min mbaɗ bismade ko ganduɗa ko woni invité men mbawan wadde kadi question ngaji ɗi tigi noon hande people aji men fuɗɗorten ɗum ko mo ganduɗa woni Diary Sow mo ganduɗa konko wonno meilleur élève e leydi Sénégal en 2018 2019 Diary Sow mo ganduɗa noon guila 4 avril 4 janvier ɓennuɗo 2020 haalluji makko noon teskama no fewi e nder leydi Sénégal sababu noon ko ganduɗa ko woni disparition mo wonno woni moƴƴere mo ganduɗa tahino hay goto nattino ɗanade e leydi Sénégal PIN TV ni heeɓino yaato ganduɗa to wonto galle makko gam noon ƴeewi toon information ngaji to ganduɗa to wonno France foof kewirno caggal noon to yano ko ganduɗa ko woni vacances école ujjite hay goto yiyani Diary Sow caggal noon Diary Sow yitande attirama ɗo e leydi Sénégal hollitama noon o saaha Diary noon ruttima noon gam continue ko ganduɗa ko woni jangde makko enen gandi noon o tolnoma koye deuxiéme année makko toon konko noon Diary Sow haaluji ɗi kewi no hol ƴettudomo en charge hollitama noon ko gorko noon gandaɗo e nder leydi Sénégal mo ganduɗa wonani ɗo tigui ƴettimo en charge kala ko ganduɗa woni
banggal jangde mako fereji mako e kala ko ganda e mo sohlo dum ton to ganda woni to caggal leydi dum non ene namdetono ko heewi kon hebam information ko mo ganda woni harno Moussa Dia jettimo en charge du diala leñol ko hunde ganduda non yo yimbe kadi joni dum no feewi de tawno wona godal o wada ko wayni hol hen yende mo bon min de gere jaari so ni min mi wiino mi wonta hen haalde tawno gere mum niɓɓiti seeɗa bon woni hen noon kalɗa ɗo ko gere ɗiɗi bon musidɗo o ƴettudemo nde en charge on ko battede félicité ko duwanteɗo ɗum ko banggue mum joñmi ɗum o waɗi ko ganduɗa ko neɗɗo foof bawnoɗo ɗum wadde haali tan koye yettede duunel tigi ɗum ko banggue mais jaari sow e hoore mum araɗen min combat ɗi min kam komi gardino mi ardimi hen point de presse aji mi yeehi ha galle mum joɗɗimen hen kawiraɓe mi waɗi toon des heures pour yewtidde maɓɓe guila o suwa wiide o yitama nde o yita nde aussi no yitirani yoɗani guiti yimɓe eno artirini yoɗani guiɗi yimɓe ɓe discours aji ɗi o adi wadde ɗi belani e noppi yimɓe belani e ɓerɗe yimɓe hewɓe mbaɗi hen découragé hewɓe boom ɓerɗe mumen taayi hen bon mais nde o arti timmi lebbi tati caggal o waɗi encore sorti goɗɗo haalde ko fati e miijoji féministe en wonɓe nder leydi ndi on sorti yimɓeɓe joɗnani ɗum donc min pour min wona jaari so ruttade lycée Liw-le Grand wona ɗum woni hande fonno wonde ngoƴo yimɓeɓe foti wonde ngoƴo yimɓeɓe d'abord de un beele omo selli beele haqqille on timmi mais kadi kanko beela ala wonɓe caggal makko ina mbaɗamo préparé gam jangga e jaam yo arto leydi ndi waɗa ɗo yogue miijoji min c'est ça ko ɗum woni e nder haqqillam donc pour wiide rek après mbo lansat mi surtout famille makko par ce que min nde darinomi nde hara nde mi darrano ken pour yomi yeeyi walla yomi nani ɗum taki nde artine je neppa mi waɗani cherché pour yiidemo kanko min ɗum intéressant nomi mi meeɗa noddu famille makko pour joddade makko mais pour mi yande toon pour mi waɗa apporte soutien mi waɗi ɗum wiide famille on ko cukalel ala ɗo fuɗɗiyade yimɓe jii omo ƴoƴi omo fini ba makko waɗi encadré ha nder yalti aduna yoɓe mbaɗ feere ɓe mbiyamo yo artu less seeɗa yo yaaru seesa yaarude seesa haɗata e goto yettade et puis yo andu won farnortoɓemo donc yaade nde ha fuɗɗo nadde wona certaine miijoji ɗum nafata nayimo toon ko janggode yo janggo ɗaɓɓa gandal so gayni yo artu o heddo e wonde ɓiɗɗo Sénégal o heddo e wonde ɓiɗɗo pullo e comme no mbirɗa ni question ngaji kewi ni won wiyannoɓe bamode wonde seeɗu peut être ko yiɗa haalede ko ɗum won hen wiiɓe kadi peut être ko kuñi tan neɗɗo wonno rewirte tan ba woodi ko waɗimo poussé won hen wiiɓe kadi ko janggue nde musno o yano seeɗa pour forto yaade kono won hen wiiɓe kadi est ce que wona probléme financiére o jogui noon saabu hande yiide Harno Moussa Dia ƴettudimo en charge est ce que ɗum kadi takkodirani ɗum o holko miijira hen ɗum ɗon fof e waade noon kanko an a yeehi ha suɓama e yimɓe ɓurɓe forde e nder leydi a yeehi caggal leydi aɗa janggoya toon aɗa fonno wadde haqqille ma kam aɗa fota jeeyede e yimɓe ɓurɓe jogade haqqillaji e nder leydi tawde kay a ɓuuri won a woni cuɓaɗo ɓurɓe jangde mumen ɓe ɓuuri moƴƴude e nder leydi waɗa haqqille ma kadi aɗa foti wadde hoore ma an aɗa jeeya ɓen yimɓe ɓurɓe jogade hakkillaji e nder leydi he ko mbiyatmi tan Harouna Moussa Dia Allah jarama o jarama o waɗani ko leñol ngol encore une fois nde tawno goo ko ɓiɗɗo pullo no jaari wawi wade foof ko ɓiɗɗo pullo o waɗani ko leñol ngol o waɗani ko leydi ndi kono ɗum fof e wade noon Abdou Salam wini gasmi haala ka ko ha juuta tan jinnaɓe mun jaari e bandiraɓe mun jaari e leñol ngol e hoore mun yo daro kalana jaari ko tiiɗ nawma toon ko jangde nawma toon ko jangde artirde e leydi ma gam wallude leydi ma nawanima toon cagarte e pukareje sa yi Harouna Moussa Dia itta kalisaji mawɗi ne waɗa e makko ha janggo e jaam o nafta leydi ndi ko yonta hande foti wonde fandare yakare janggo wadde noon koye yakiraɓe janggo ene pewna leydi ndi koye ɓen o jeeya o foti ko tinnade oɗo comportement kam yo accu ɗum woto wattu ko wayni nemi toon ko jangde yo janggu yo artu yo fewnu leydi makko tigi comme no mbiɗa ni foof tan ko conseillé wasta kadi o yewtide e famille makko ɓe mbawa andude holko saabino jeehagal makko Allah tan andi par ce que yimɓe fof ne ganduno kadi omo ɓallino bammakko te bammakko sehil makko wonno te jaari min jiidirani Fass kono mi haalde tata makko no wiye Binta mi salminimo no fewi wiide tan kadi ne heewi ko ganduɗa ene fonno labbitinede yimɓe ganda holko saabino départ o et tout kono ha joni ɗum kadi jaala laaɓani taw ko wona ɗum ko bammode gadda hen c'est point de vue ma mane kam Harouna Moussa Dia ƴettatemi en charge min bon
adi fof ko jamno ko mbimi ko eɗen joni ma ƴettumo sallahu lamɗo jabi mbaɗa andi Haroun en kam ɗum wiyetake gulet saabu so wiyama ƴettimo kanko tan wayata kono kanko o fuɗɗi tigi kadi yimɓeɓe ɓuuro famde Haroun en jooɗi koye ballal eɗen mbawi hen nannorde mbaɗan baba Amadou Tamba Diop ko ɗo rewi kono kadi o ƴettama hayso yehani pour yo yaha toon ko kanko sali e wona Maham Nele Mamoudou de ko min haalde makko ko kanko sali woni dewnoɗo ɗo firti wona gulet pour o nawa neɗɗo caggal leydi en mbawa rewdede jaalal wasa rewdede jaalal rewi ɗo o jalti ɗe waɗi ɗo enen fof ala hen ko jonnoɗen adi fof ko ƴeewede tan kanko mbaɗa omo selli ɗo woni haala ka par ce que nde o yiilate nde e nde o yiitande ina wonno yimɓe goƴo makko beelo embo selli walla o sellani ɗon so yitnom o fotano waƴede yaltude haala ɗum en paami e haala jaalal tan ko hakkillaji jaggi wonko heedi caggal makko ko heedi ko caggal makko noon ina gasa wonɓe yimɓeɓe joobi kono tawde laaɓani cuusa yaltude kaala ko ɗo yo jinnaɓe makko ƴeewtomo o natti tan wonde jaltuɗo galle makko saabu wiyete ko ɓiɗɗo Sénégal naji jaltuɗo ɓiɗɗo Sénégal naji Sénégal yooɓi jogui jangde mum kay yooɓi foof mum donc ɗon koko foti ƴewtede en goɗɗoyta e haala ko ha yesso ɗon en dowi ɗon tigi rigi machallah jiyande mon mbaɗi fayida no fewi ko wi tan wasta famille o darima hen dantine taw noon ko accitima ko ha kadi o wawi ruttiyade kadi peut être kamɓe gandi cause uji ɓe gandi kadi holko foti hen waɗede ɗum ɗon e duwonoma tan hoto Allah bonno jikke e yakar no waɗirno départ ni machallah ne fewi yo Allah hokkuma kadi joguide jangde makko e dow jaam ha waɗa apportel Sénégal ko wi saabu enen jogui hen yakar no fewi jokke tan ko wonda ko woni people aji men omo ganduɗa woni comédien mawɗo hoto Samba alias Kouthia konko tigui noon hollitade noon waɗanome meilleur humoriste d'Afrique konko noon Samba mo ganduɗa noon teskama to ganata wonta TFM haade nden noon o rewi e téléji goɗɗi e radio ji goɗɗi noon 30 ans de carrière tigi o waɗi omo hollita noon o weltima tigi e oɗon festival mo ganduɗa ko Panel en cinéma e ko ganduɗa ko woni télévision ko toon tigi o waɗa nommé oɗon ɗum ɗo mawɗo ganduɗa o wi noon tigui noon ko beelama tigui wonanima konko Samba Sy kono wi noon patron makko hono Youssou Ndour holliti tigui noon wona trophée tokoso ko way kono waɗi représenté ko Afrique ɗum noon wiide noon guila hanki yiyama rimiraji yimɓe ne mbiya ɗum goodi walla wodani noon mbaɗa démentir ɗum fof e wani noon inchallah ɓe mbaɗa démarche gam noon Samba Sy ne wawa jooɗa ɗo huccite men laɓɓina ɗum ha laaɓa ko wona ɗum ko jokken ko ganduɗa ko woni people men omo ganduɗa woni Mbaye Sapar ko tiktokeur mawɗo gandaɗo e leydi ndi no fewi konko noon o jeeya ko toon gata wonto Touba ruttima e joomi ko ñande vendredi 15 lewru octobre o taw noon koye accident muuso noon o feeri sukaɓe tatoɓe ɓen foof kadi pittade mumen ko toon haade accident o woni ko ganduɗa heɓe mbaɗinima hommage fewde ko ganduɗa ko woni tiktok e réseaux sociaux ji kala Fambaye ko debbo mo ganduɗa ne hettinno kadi ko ganduɗa ko woni balle ɗe o ñagatno gam o wawa safrade ñaw muuso mo joguino finalement noon Fambaye noon watti ruttade e joomi ko ñande samedi 16 octobre o mamin goni Fambaye noon ballal mo ñagatno no o heɓino noon o mo ganduɗa woni Wally Seck walludemo ko ganduɗa ko woni 15 millions kono on 15 millions wawno safrude ɗum saabino tigui o waɗano ko évacué récemment tan yiyama parent uji makko jaltino gam noon o wawa wallede kono finalement ko ni Allah haajiri ko dernier people men ko omo ganduɗa woni maire Binta noon ko maire Binta Faye konko waɗi people konko waɗi buzz ko ganduɗa ko woni e gammo caggal noon joom suudu Ngoye o joom suudu Askia o e maggal o oɗo gammo kam waɗi buzz ko mo ganduɗa woni maire Binta noon e ko ganduɗa ko woni vidéo makko yimɓe mbi ko jando leer ɓe mbiɗo ko beltiɗo yidde makko Seigne Moustapha ha noon o namda inde makko won tomo waɗi ɗumal andima o mo ganduɗa woni Ali Fall fowon men ɗum kono hollitama nde tigui noon yimɓe ndenti mbaɗi collecte no mbaɗa ko ganduɗa ko woni balle gam noon o wawa nawe to ganduɗa to woni to Fès 2 millions fowama actuellement e ko walla ko maire Binta hol hen yiyandema yaɗi foof ko ina yoɗi d' abord neɗɗo wallede yo sini moƴƴi kadi Sénégal naɓe ɓe ɓuuri wattude haqqille e holko wona e dow mum ay diine ko diine tan kono diine min joni heewi folklore ko heewi nan waɗe hen yimɓe ɓen mbi wona haydara meɗo fayiɗo hay goto anda en jii maggal mo jawteten o ko kewi hen en jii gammu oɗo kadi ko kewi hen par ce que maggal walla gammu bongo maɗa ala hen place taso maɗa ala hen place mbaɗo dégradé hoore muɗum
hay sono jogui hen place jogui koɗo haɗata il faut jomum en ganda ko foti waɗe limité woni certain événement e oɗo gammu kadi mi yi vidéo ji maire Coumba ɗi mais mi wonani ɓurɗo wawde rewinade woni e gueɗe ko wiide tan so tawi wonko jomum walla pour nawede caggal leydi walla nawede ɗo mbiɗa ni fees eɗen belto e waɗɓe ɗum ɓe mais noon min haqqillam ɓuuri wonde ko suku debbo dafaɗo o ene nanno ballal ha maya tigi Sénégal aussi il faut ko jogɗen esprit goto au lieu wallude wuurɓe dariɓe koyɗe muɗumen mais leliɓe ne goni rafade ɓuuri hen handude neɗɗo so tawi rafama yeehi waɗnama bilan wiyama ko 100 millions safrat ɗum normalement e nder 24 heures on foti waw dañde 100 millions par ce que eɗen jogui des multimilliardaire limitako eɓe gandi kewi leydi ndi ete pourtant concert baɗɗo walla samba mbayan baɗɗo fof jeeya e mbaɗa gueɗe samba ala donc ɓe ballu rafaɓe ɗen cafa tigi rigui elon jogui hen yiyande walla min ƴawta eyyi ɗon ko seeɗa tan jiɗɗen artude e ruttitade caggal seeɗa tan to Kouthia wiide enen yo en battu hakkille enen e yimɓe comédie ji meɗen waɗoɓe comédie e ɗemgal men ko wayno Amadou Diallo en ni pourquoi pas ndewinuɗen gueɗe mabɓe battene mabɓe haqqille mbaɗen ɓe suivre mbaɗen abonné page uji mabɓe TikTok kala toɓe goni ballitemɓe haaɓe keeɓa ko Kouthia heeɓi ko nde tawno eɗen gandi comédie ji kamɓe ɓamtata ɗemgal e musicien ji gonga jandiyankoɓe ndewinto gueɗe dendagal leƴƴi kono noon kadi enen ɓurata welde en taw kono ni so ari yataw eɗen keeɓi hen gueɗal mi ɓuranno welde en ne weeli en ha joni saabu kanko e hoore makko o pullo ene weeli en ha joni noon taw koye ɗemgal men ɗum yalti taw ko Amadou Diallo heeɓi oɗo fartan kadi min gandi o heeɓoyata ko ɓuuri ɗum tigui bammodi hon kani yendema aɗum noon jewtene ko ganduɗa ko woni people aji men gasen ji hen ƴewde ko ganduɗa ko woni ɗum ɗo jenggal men garten mbaɗen bismon en invité men mbawon famde holko bismi holko saabi jonde ɓe worɓe yontaɓe ɗo e émission mine mam tigi noon people aji men gasi mbaɗen noon bismoɗe noon mo ganduɗa woni invité men ɗum noon Seydou merci beaucoup Bamodi Dialal leñol bisma hande émission men mino men hol gonɗa Dialal leñol suko keptinaɗo e nder leñol ngol machallah badɗo ɗo golle payodinde kono rewde kadi e teleji kewɗi guilay ko ganduɗa ko woni Bayakh TV Douaire FM ko ganduɗa ko woni toto ganduɗa woni to Fouta Vision kadi ɗum noon on hande waɗaɗo invité waɗi noon téléji kewɗi o rewi kono foof ma laaboy inchallah ko ɓoyata Dialal première question holko adde Dialal e arande Dialal o ko yimɓe ndenti tan ƴeewi no darri guetti inde Dialal pawe ɗo Keita jaɓmi kadi won ɗaɓɓoɓe boom indi ɓuurni nden ko tottudeni kono mbimi yoni par ce que Dialal o tan ça signifie beaucoup ɗum ɗon ɓenni puɗɗirimi ko Gatamar FM ko deyni duuɗi donc Douaire FM Tindimona FM Bayakh TV Fouta Vision Africa Pulak Radio actuellement eɗin Lamp Pop TV ko ɗum ɗon pour raɓɓikinade tigui hikka mbatten fete ko 5e édition en mbaɗi 4 édition Podor donc 5e édition ko ɗo 6 mbatten horo tak question ngaji ko noon way hikka koye 5e édition woni ɗum woni hen e ɓeeɗo worɓe maɓe mbaw natande tigui ko ɗum min garata min mbaɗa ɗum cs tan tono machallah min émission ko ni ko ni ha ɓaytude ɗum haydara heppetake Dialal comme caggal no mbiyeɗa ni ko yimɓe mbaɗma choisir gam wona Dialal saabu hande Bamodi yimɓe fota gandi inde Dialal famdani e nder leñol ɓe saabu hande baɗono El Hadji Bamal koko fiila Dialal final subaka tan wiya Dialal baɗono ele woɗɓe hande Dialal wiyede Dialal to yimɓeɓe ngala hen hay goto probléme ko wona ɗum ko hande so yiyama ɗo darde moon holko saabi garagal mom holko saabi hande ɗe ñantulaji joɗɗi te ko ɓuuri kam ko wadde marqué min yi e réseaux sociaux ji kala to tournoɗa ko bande d'annonce goto tan yahata le 30 octobre le 30 octobre holko heewi le 30 octobre sadi aɗa andi affaire goto no woodi ko wiyete ko maari sa wal anniversaire animateur uɗi no ngoodi ɗum waɗ mais min ko mbaɗanmi ko ɓuuri ɗum min mi waɗani pour min mbaɗananmi ko leydi ndi kamite wona pour min goo ko pinal ngal yo wurtu guindiyankoɓe yo dokke gueɗal muɗumen a timmude te jetto mais aussi sukaɓe jatta mbawa wurde pinal muɗumen mbawa famagade koye muɗumen ko ɗum tagi ɗo tumnoɗa foof nana 30 octobre somi wawi raɓɓikinade ɗum ɗon jeeya mais jimmi ɓeɗo yoɓe jokku kam tigui sen paami Seydou mbiyete ko anniversaire Dialal mbatton feete walla ko hitande mo naate ko ganduɗa ko woni
radio ko hulɗum ko an walla ko Dialal Diab commune ne tawno ko an woni Dialal woni an Bamodi woni Dialal woni Bamodi haali gon commune mbatta fêté le 30 octobre hayso woni min ceŋi ɗum e inde Dialal ñalawma manditare makko ko jamma pulago min mbatta sabu yimɓe fulɓe kala to ɓe jeehi haɓe poti abbinde nawde pinal mabɓe haɓe poti nawde pulago mabɓe gonga ko Fuutay Kumba yummen jeeyaɗen kono hande ko ɗo Allah waɗi en e Dakar son goni ɗo e Dakar noon ne hani ɓesgu men jibintegu ɗo ngu wongu ɗo ngu gandinenɓe ko gonɗen enen gummiɗen ko Fuuta ko gonɗen Fuuta ko gartiren ɗum ɗo e Dakar ɗum tagui mbiɗen nawen Jamma Abdoul Salam Bawo mo jamma guirnirɗen pulagu le 30 octobre nayen mo Cices ɓiɓɓe fulɓe jibinaɓe ɗo mbawa arde jiiya pulagu jiiya fina tawa ganda ko fulɓe goni ɗo ganda pulagu nan ɗo e Dakar taw so tawi ɓiɓɓe pullo jibinaɗo ɗo mawnuɗo ɗo yi doɓɓe namdora ko ɗum woni tigui Bamodi Ba yiyama dialleñol holarema ko fewde ma nandirol moon relation no wayi yaade ni link o ha gonda chargé de communication mo holko saabi ɗum bon ɗum ene weeɓi haalde ne metti haalde kono noon ko roɓinde jawɗo mbatten taw noon en gadiɗen jooɗade e radio kanko adi joɗɗinde ene radio ndeysan haade nden ko nokku mbo wonno ko ɗo min gonduno min goni jeeɗuɓe yumma min goni jeeɗuɓe baaba ndeysan donc jahanmi tan koye anniversaire o holko fuɗɗi ɗum fuɗɗi ɗum ko yewtere nde o joguino wiyetende fina tawa fulɓe fina tawa fulɓe noon so tawi a wi noon helmere nde tan mbasen junnade hen ina mawni o waɗi manditare nde Fouta woni anniversaire o waɗi ɗum ɗon Fouta ɗo Jatti Baba ɓuuri konnani ndemadi fooli jiggani ɗo o ko ɗon o fuɗɗori nde o fuɗɗi ɗon haɗani kadi e tareji yawti ha ko wayno jum en waɗama toon waɗama kadi e nder tareji sa ƴeewi kala e département Podor walla commune Guédé hay goto heddetano ko gara kawra ɗon tuggatno koye jewte mbo yimɓe mbaɗa ko wiyete ko conférence yewtidde yimɓeɓe ina kalana ɗumen fina tawa mumen holno wayi e ko ɗon fuɗɗori ɗon kadi yawti ɗum nde tawno hunde sona yaaro yeeso wonata koye ngabbude ha Allah hettinimo e laamorgo ngo fodde darde makko en jino waɗirtu ni o woni kadi neɗɗo miijiɗo wonde de wonno ko Fouta pourquoi en mbawa ɗum wattude Dakar ɗo ganduɗa ko ɗemɗe kewɗe ndendi ɗo kadi pinal ngal no wano ni wayani noon ɗo o miiji yo watti ɗo ko wona ko ɗum kadi e nder ko waɗi ko kadi e nder anniversaire o en ji o ruttata hen ma wattottaɓe hen diplomate waɓen Abou Samba Diop mbaɗana Hamme Amadou Ly mbaɗana Dona Sampati mbaɗana hoto haal fof wona surprise yimɓeɓe mbawa tadde biye gara toon eyyi donc ɓeɗon foof ko hen jeeya ñande hen kadi ni ko naalanke mo ganduɗa ko ɓurɗo heptinede e rendo kadi ni ɗo wata on jamma woni Abou Djoubade kecco jaam Karawas eɗen mbawi wiide hayso tawi ina waɗanno hono ni no jogodirde waɗirde ni kam meeɗa waɗirde hono dani ɗum eɗen gandi ko hunde mawde e hande kadi oɗo saaha ɗo tolnaɗo kala ɗo fonno yettede kadi ni en jottimo tigui wonande ko mbawɗa haalde fof so tawi woni ƴetten guilay yontaɓe leñol ngol kala ɗo jontaɗo woni hen enen en mbaɗi diɗɗal men jaaɗen jottiɗen joomum gam haalande ɗum wonde oɗon jammo pewade ko le 30 tigui rigui Bamodi ko le 30 no mbirɗa ni machallah kono Dialal mbete hulɓinaki hande mbawɗon engagé Sall Bade no Cices neɗɗo saɗa maayo ladde yo mbaɗodi warmate min Sall togos ɗin ɗon ceerno eɗen mbawno ƴettu mais pulago e ɓiɓɓe Sénégal ɓe jiiɗi ko moƴƴi ɓe jiiɗi ko laaɓi ɓe jiiɗi ko yaaji ɓe jiiɗi kadi ganduɗa sa addiɓe ɗon goto fof no weeyi ɗo de ina yaadi e kelli fuyo wadde ɗum saabi nawɗen Cices eɗen gandi kadi so tawi Allah newni yimɓe kejjita nder saltude amin gowal leydi ko ɗum nandude tigui préparation tigui no Seydou hol mawninaɓe jamma o hol jogorɓe hen tawede hol jogorɓe arde e on jamma e Bamodi haali ɗo joni joni ko wayno Baba Abou puɗɗorɗen ɗo e piidi maw rokke diplôme makko e jamma he dede Hammeli sen limti kamɓe foof no mbiɗa ni wodat ɓe garani en mbaɗat en moftatɓe tan bandiraɓe rewɓe ko en jaari kawam Hammeli no fewi no fewi ko wayno Diariatou Sall en ma dokke toon ko seedantago kono noon
ko ɓurata welde en e jamma he tan eɗen gandi kam eɗen gandi fulɓe garat te fulɓe ene jiiɗi fina tawa mumen taari kay ko min seytal waɗa président d' organisation mbaɗa andi jamma o ma yuɓɓu ma yumto saabu wona wasu banggam fadde ko mbawmi hen ko ma en mbaɗa hen wadde noon paamen tan ko jogori waɗede ɗo ho hono majjum meeɗa wadde ɗo e Dakar il faut ko paamen ɗum événement ji kewɗi mbaɗino ɗo kono jamma pulagu ene waɗe success jamma pulagu fulɓe ɓiɓɓe fulɓe golleniɓe leñol ngol en dokke seedantago ɗum meeɗa wadde ɗo en won fiilaɓe noon won rokkaɓe ɗo ko heewi kono noddu tan jamma pulagu ene rutta teddugal ɓeɗon ɓiɓɓe fulɓe golleniɓe leñol ngol ɗum feeraɗo wadde wadde noon ko feera wadde sene waɗa eɗen gandi welat yuɓɓat yumta tigi bamodino wayi surprise ji kewɗi ne wawi faɗede toon ko noon ko wayna ndeysan ko heewi ma yiye toon saabu ko wayna wonɓe e dare ɗe mawɓe dare ɓe ɗon tuggirten kamɓe fof yimɓe ɓe jogorɗen jaɓɓade toon ko heewi dal yimɓeɓe en noddi ɗumen le 30 o ko hadde 20 heures fuɗɗoto kono kadi en mbaɗi hen natgol ngol 2000 francs ngamde tawno ko staff o enen jogui communication mbiɗen so tawi en mbaɗi ɗum tan yimɓe gar natata jobdi ɓoldi ina wawi waɗata loro saabu ko yimɓe tedduɓe waɓen Ablaye Daoudou en honorable député Aliou Dembourou en ɓen ko noddaɓe toon miiji ɗen noon yen mbaɗ 2000 francs en mbaɗirani ɗum pour yo yilade ko dañi ken wannoɓe mbiɗen ko yen mbaɗ waasa yobde mais mbiɗen sen mbaɗi noon ɓurtat mbiɗen noon 2000 francs kala mbono ara à partir de waktuji 6 20 heures ko nden golle ɗe puɗɗoto woto hay goto wi komi kaltanaɗo wat feere gara law jagga place ma law jooɗoɗa ɗo welma tigi eɗen gandi noon sen mbaɗiɗo invité joni e waktuji men gasi jaalal ko heewi no foti haalede saabu genen jaal ko windiyanke windi livre si je ne me trompe pas c'est ko noon yaari jaaral eko dilto ko heewi inchallah après ko ganduɗa ko woni concert o anniversaire o mo arta ɗo ko heewi waɗe éclaircir ko wona ɗum tan relation ma e ministre des finances c'est un frère Abdoulaye ko frère kadi ko cousin ko nendiraɗo quoi sabu koye jallo min komi mba Allah hoddi amin depuis 2017 faade hande ko heewi noon kewi hakkude sabu min mbiɗa yeewi gouvernement ala ko wiya kanko yaɗum ɗum komi frère um jaam koko musidɓam et puis eɓe jiimi quoi eɓe jiimi donc ɗum woni ɗon kadi ko relation mo ganduɗa ina hulɓini wona Abdoulaye tan mi woni maître cérémonie l'arrivée du président Podor c'était en 2017 e waɗata lancement PUDC ɗon on sur le sang momi signé contrat mbanmi géré jamma o fof ha gasi joɓaɓe kalis tan ñaaɓi ɗum ko mbaddama parene jamma ma Abdoulaye Daoudou tourné tati sakki waɗande commune village so ni wonata maître cérémonie donc ɓen ɗon ko relation mawɗo joguimi mumen mais ɗum ittata côté goɗɗo soɓeɗa dogo ndukunanmi ko leydi ndukunanmi ko ɓiɓɓe leydi ndukunanmi ko population ɗum ɗon kadi sowona hena waɗade relation ɗum nani Aliou Dembourou yiiɗi kamɓe yiiɗiɓe ko corse dernière question haade men waynade mi nani Aliou Dembourou hokkuma million ngaji kewɗi bon Aliou Dembourou ko rokki kam ko ɓuri million ngaji aɗa tigi par ce que Ali waali gallam deux waali nder suudam chambre am kuusi ala ɗum fof ɗum ɗo waɗi feccam hen tan million Bamoudou yo feccam hen tan yaade kono kalisaji ne fuɗɗi nande nono naata seeɗa eɓe mbaɗo quoi mais million ngaji tan cher mi yiyani million ngaji tigi Bamoudou mbayno toon waftuji gasi ha laaɓi so après concert o après anniversaire min gartu ɗo gam noon yimɓe waɗde prouvé ko ganduɗa ko woni jamma pulago oɗo mo ganduɗa ko to CCS le 30 octobre holko woni dernier question ma ɗum noon ko weltanadema an bandiraɗo debbo o émission min e moon kadi ɓe jokka e yebde ɗum en jetti kadi galle o kala gila ɓe ganduɗa ko waɗoɓe feere ha jeyɗen ɓe ko wona ko ɗum kadi en jetti fuɗɗo waɓeno Ibrahima Ba en waɓeno Cheikh Ba en waɓeno Mbarodi leñol en Ousmane Ba en kamɓe vraiment fuɗɗo ko kamɓe gonno ha joni kadi ne kamɓe koɓe bismaɓe nden so heedi Allah jarama on jarama jokkon kadi e yebde télé moon jokkon yebde kadi min e moon ɗum noon Seydou Tall min gasniranmi tan ko ɓeydade labtinde seeɗa yimɓeɓe yo paam leñol ngol no jogui politicien ji ɗi koye leñol he jeeya so neɗɗo waɗi ñalawma inniri ɗum politicien ji firtani kanko politicien ko politicien ji he o jeeya politicien ji ɗi mbiyatake yo guinnire ñalawma e leƴƴi goɗɗi taw leñol fulɓe ngol nan ɗo politicien ji koye leñol he jeeya wadde pulago so waɗi jamma pulago inniri ɗum kadi yimɓe paam neɗɗo yimɓeɓe paam ɗum minen heɗoɓe o haalata ɗo omo wawi wonde communication omo wawi wadde
communication mo communication to min nandirta min pamdirta ko neddo way wonde politicien wona sey ma ko banga politique to won ma wod wadbe kirtigi dum nyakara hen kono yobe pam tan politicien ji ko leñol hen jeyabe kande innirede hunde kono ça ne va pas dire ko minen ko min politicien amin beddanobe carte ala koye leñol heɓe jeeyaɓe kande innirede hunde e teddunede hunde ko ɗum tagi min mbiɓe ko kamɓe min cuɓi ngolɗo lawol gongol kadi ma yimin teddino woɓɓe ko gona politicien ɗum noon ko wiide staff dialal foof en mbawa limtude en beltanima ɗum kadi en jarnima ɗum e darde mabɓe tiɗɗe ndem gone wadde o saaha maire mo Boké Diallo ɓe ministre des finances Ablaye Daouda Diallo konko noon Ablaye woni ko ganduɗa ko woni parrain on jamma ɗon tigui calmintumi honorable Aboubacry Diallo mon oncle mi salminima no fewi Boufal kazalika mon oncle mi salminima fedde ɓe ganduɗa woni DSB to Boké Diallo mi salminimon dental Boké 2000 mi salminimon no fewi ɗum noon holko mbaynoɗa haɗe nden dernière question rouge o dialal kala to yiya ala waɗi rouge garta e ɗum tan mbaɗen gudda mbawa wonade bandiraɓe mi yettima d' abord par ce que a waɗi ko mawni mi yetti joomen télé ɓe radio mi yetti charge communication woni Bamodi et président d' organisation woni Saydou bon rouge oɗo noon o haalatake rouge o haalatake a luɓata ham ɗum ça c'est ɗum ko goɗɗum cakkitto mi wiide tan ko kala jiɗɗomi yo wat préparé pour nande critique kala nde pinɗa aɗa andi ko tagi min mi deƴƴata min mbiɗa andi min je gêne je dérange quand tu dérange noon il faut aɗa fada les critiques par ce que aɗa andi mais noon min mi jaabata ko par ce que mi ala temps jaabade haaloɓe non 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 eɗen jogui ko mbatten on a beaucoup de choses à faire et puis avenir min nani yeeso men eɗen gandi to gummiɗen eɗen gandi to tolniɗen eɗen gandi to paaɗen sen mbi biɗo fof en jaaɓo ɗum en tampat min mbiɗa jogui jaabotoɓe noon kamɓe sayden no guuri bamoɗen onon e woɓɓe woɓɓe soɓe kaali jaaboɗeɓe tan min je fonce donc mi weltanima Pini TV et aussi les techniciens vraiment on jarama noon foof tigui merci on jarama ɗum noon dañde welta tigui ko le 30 inchallah notiɗe kewal e pewal ne tawno noon ko ɓiɓɓe fulɓe tigui noddi kadi tiddini jamma o noon kadi ɓiɓɓe fulɓe nettono machallah wonko waɗine leñol ngol ene foti kadi noon rutte teddungal no fewi Bamodi kazalika merci beaucoup ɗum noon min garta émission goɗɗo Seydou merci Dialal merci ko salminde kadi omo ganduɗa woni Mamadou Aliou Dembel Seydou Sow pour le jontaɗo Bokar Niang mon frère mi salminima no fewi Seck ndanan sama ndanan depuis ma juste fait un gros coucou ɗum noon bandiraɓe émission men gasi ha laaɓi kono wawa partomino mi salminaɓe ɓe ganduɗa woni groupe ɓe ganduɗa ko dariɓe hono Seydou Djiby Dangaro e Dembel Djiby Dangaro omo ganduɗa woni Dembel Samba Nanɗo e omo ganduɗa woni Bagali Djiby Dangaro kamɓe kala aɓen ɗo e nder leydi Sénégal ko wombaɓe yontaɓe ganduɗa kala ɓeɓe koɗani beltoɗa kala cohluɓe noon mbaɗe contacté tan mbiɗ noon less e commentaire uji inchallah min gaare moon amen ɗo e nder leydi Sénégal enen gandi ko to Mourtadi ɓe gonɗo mawɗi ɓe groupe ko no tawno Dembel ko funeram ko sehilam ko foof jamma Allah kisalma ɗum noon merci beaucoup ha saaha goɗɗo so weeli jomiraɗo